weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to kay hayɗi to beeɗinaɓe to rindiaw to sinthiou boumaka to silla to woluma nere to woluma hatara to nere yela to jooke to bagodin ko on takkusan juula ha inde galle ceerno amadou tijane kane ha to galle ceerno mamadou sisé ba to fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie rakka ko catala halfinaɓe ko fate rewindade to ɓooji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogas nayyi cakkitnoɗe ɗiɗi teskama to ɓooji kewɗi e nder yoga e région aji nder leydi he to leydi Sénégal ko accident musɗo waɗi e dow lawol Kébémer waɗi yimɓe tato wasɓe hen pittali men to leydi Mali étudiaji leydi ndi yanoɓe ko fate kawguel guel ɓe mbiyata concours international des génies en herbe tawi ko sappo e nayyi leydi ɗaftodirno ɗum leydi France ne jee hen ko leydi Mali heeɓi polgu to leydi Burkina Faso temmedde tati délégué suɓanoɓe yo mbat ko fati bindu ko fate charte tammotoɗo leydi ndi kamɓe kala ɓe kawri ɓe cuɓima capitaine Ibrahima Traoré waɗama yo wona président de transition woni tigui yo ardo leydi Burkina Faso ɗo kay hande suɓgoji mbaɗi kala to leydi Tchad Saleh Kebzago ko cuɓaɗo e oɗo saaha joni baɗaɗo hoore jagoɗo leydi ndi o suɓima gouvernement makko koɓe capanɗe nayyi ministre to leydi Koto to leydi Benin ma jaaha to Cotonou yimɓe nayo mbiyama teeɓa ɓoyata ndaro yesso ñawoɓe tawaɓe ñawitte koko fati e weltidare cuumu banno ko fati coupure courant bannoɗe nder hôpital mo Cotonou ha e nder ɓe cellano nayo mbasi hen pittali men habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi France to leydi Arabie Saoudite ha to dowlaci tentuɗi Amérique ma jaaha to leydi Turque e to leydi Iran bisimilla mone kirki hotondirte joni joni piren pacciren. ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadindo ɓalawale danwal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno jibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longala jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte ceerno jibisi ene yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol ceerno jibisi ene safra ɓe ene wonduɓe kista fibroma doggam sitta worɓe ustaraɓe goragu ceerno jibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedde rafine yaltayma ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui pegge e usula bonnoji dabaruji e ɓeydoji arsigaji ceerno jibisi ko bawɗo listihara dokkatama ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA wonɓe Europe Amérique Asie ha Afrique central kala ɓen hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder Nouakchott to legal nettek sara jeere nettek to base makko mawɗo ɗo kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno jibisi
numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ene jogii miñum mo golloto ne wiye ceerno Alassane Sy jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde ceerno Alassane Sy ko 48 10 0013 ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko. ceerno Mamoudou Bana ko bawɗo lasrari ganduɗo leggal laabɗo reedu malaɗo wune. ceerno Mamoudou Bana ne safra rewɓe wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogan sita infection omo yawran ɓen wonduɓe asmo diabète tension rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol. ceerno Mamoudou Bama ene yawrani ɓen worɓe usraɓe goragu to banggue lasrari ceerno Mamoudou Bana ene yawrani ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ɗaɓɓoɓe embauche ɓen gollotoɓe yiɓe ñibde e place uji mumen. ceerno Mamoudou Bane kadi ne yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle walla ronkuɓe ñibde e dewle mumen walla worɓe ronkuɓe dagmitade dewle ɗe. ceerno Mamoudou Bane ne yawrani ɓen arsigaji men kippi. ceerno Mamoudou Bane nandi dendagal keɗeɗe mum o ɓuuri wawde gollade ko ɗeɗo balɗe tati woni ñande talata ñande alarba e ñande alkamisa ñalɗi keddiɗi ɗi ne hasi tawa woni koye liste woni koye liste woni tawa ñalɗi keddiɗi ɗi ne hasi tawa o woni koye sikkeji makko ɓurana walla sahani tawa o woni tigui koye halwaji makko. kala nodduɗomo e ɗi ñalawmaji so heɓanimo eɗi ñalɗi so heɓanimo yo waɗ insisté tan so arima o noddide walla ma woɗƴetude ɗum. ceerno Mamoudou Bane ene wiye dendagal kileneɓe mum so wona ɗin ñalɗi woni ñande talata alarba e alkamisa kala garowo yo nodduma ko addi kene ala beele jomum ene wawa ƴettude rendez-vous wasa tardude so yettima yiyamo hano ha ñettani. ceerno Mamoudou Bane ko labde reedu malaɗo wune omo andina dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to wuuro men Pété. numéro uji makko téléphone ko 00 221 77 353 48 10 ko numéro makko WhatsApp. so tawi ko numéro makko appel ko 77 911 19 61. gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkorde nooro ari ko wallude en e safrude en ha moƴi kala yiito hen hoore muɗuma teskama o saaha mo gonɗen ɓalli kewɗi ko jaaɗoji guloji nonne kadi ɗaɗi kewɗi ko cukkiɗi ha ɓalli mbatti musde yimɓe tuƴi koyɗe musoje koppi musoji taw jeeyi sababu ko ƴiƴama dogata e ɗaɗi jomuma an joguiɗo AVC jogui cardiaque ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi. gorel teyya ko haakono haako wargani a wulnoɗo ha wuula juppa hen ndiyam aɗa yara aɗa yiita hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteyya.com joni joni keɓa hen ko laaɓi. tonggode gorel teyya beele mbawa jokkodirde hen so tawi koto Touba gonɗa jokkodirta koye Moustapha Mbacké 00221 77 631 71 68 walla so tawi koto Keydira gonɗa jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto Gabo jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kana mbatta ko 00241 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business +1
34 77 01 56 77 so tawi gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya ko jam ɓalli e cellal men woni heena. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. batake jam gondaɗo hono Mansura Gako jettinde ɗo wulago ngo tawateɗo to Nouakchott paɗɗugel si ko joom suudu makko tawateɗo to Nouakchott Laru Guissé tawateɗo ɗo to Nouakchott hono Demba Gafou Tall tawateɗo to Guijuɗon ko miñuma duttiɗo Ndumbe si to Guijuɗon ko joom suudu duttiɗo Binta Dado to Guijuɗon ko joom suudu duttiɗo Manka Sine e dendagal galle Mbayla naɓe kala e dendagal sakkeɓe e dendagal taniraɓe Amadou Yero Wuuri no ndidonno to ɓe mbawi wonde kala eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala jaltugol aduna bammaɓe hen banggue kawmaɓe hen banggue mawniɓe hen banggue biyetenoɗo Mamma Gafou Tall o yalti aduna ko aljuma hanki o to Guijuɗon ko aseda hande o sanga 11h o wira to sare gonga to Guijuɗon yo Allah yurmoma yafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala siftinde on noon yettini ɗo wulago ngo ko musidɗo men sehil men Mansour Gako tawateɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir sappo e joyi lewru yarkomaa woni août hitande ujunnaji lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono noon mbirno ene gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen rakka ko réseau administratif de commandement ko catala halfinaɓe ko fate rewide tuɓoji ndara jokli leydi Mauritanie kala ɓe kollirino noon e nder waktuji nogas nayyi cakkitnoɗi ɗi teskama toɓoji kewɗi ndiyam e yoga e région ngaji tawateɗi e nder leydi he so tawi koto banggue hoddel harbi ɓe colliri tigi to wuro witego Gungeni Jemal ko 3 mm Arafat ko 25 mm bed bugu ko millimétre uji 5 so tawi koto région de Asaba ko wite Seye Den ko 25 mm Tanaha ko 12 mm so falde Barkewol so nokku biteɗo Sene Ɓuuri ko 4 mm Barkewol Lahtar ko 36 mm tewi sita ko millimétre uji nogas e joyi Barkewol ngo ko Barkewol ko millimétre uji nogas to wite Diski ko 19 mm Jeba e Hela Maham ko 19 mm to wite Lewsi heeɓi ko millimétre uji 5 e région de Gorgol to kay haydi ko 7.5 mm teskama toon noon e oɗo saaha joni école aji kewɗi e beddaji kewɗi ene mbi Dakka ndiyam to Sinthiou Boumaka ko 5.5 mm to Mbouta Laharas ko 5.5 mm to wuro Mbuttugo e hoore mum ko 3 mm to Boudani ko 3 mm to Bousla ko 3 mm Mongela ko 13 mm to wite Tebeyti ko 35 mm Esquin ko 15 mm to wite Romano ko 13 mm Asgelum ko millimétre uji 10 to Likseyba Gorgol ko 42 mm Talhaya ko 3 mm wajjo Bosoyaɓe ko 3 mm Seyena Gababi ko 27 mm Gurjuma ko 25 mm Ganki ko 12 mm Zereka ko millimétre uji 10 Wulurami ko millimétre uji 10 Biccunkala ko millimétre uji 6 so tawi koto Barakna sori Male 35 mm Mbagn ko millimétre uji 25 Dabbe ko 25
nogas jeeɗiɗi millimétre fondu ko nogas go millimétre leywa ko millimétre uji nogas mbeyja ko millimétre uji sappo bagodin ko millimétre uji nayyi ñaabina ko millimétre goto so tawi ko to région de Trarza to wuro witengo ebda hebi ko sappo go millimétre zedrela ko millimétre uji jeetati roso ko millimétre uji jeeɗiɗi tekan ko millimétre uji jeetati e ndara gidimaka wuro witengo wireta e hella halak capanɗe nayyi e joyi capanɗe nayyi e jeetati millimétre artum ko capantati e jeeɗiɗi millimétre tennel jeyba ton ko millimétre capantati e joyi sehili baabi kono gasenaya millimétre tachot kono gasenaya millimétre wullo bonni eda bayam ton ko millimétre uji jeegoma wullorami tadresa ko capanɗe nayyi e tati millimétre sange jeeri ko capanɗe nayyi millimétre jaarebe ko capantati nayyi millimétre tabala ko tabala 4 ko capantati millimétre jeegi kono gas jeeɗiɗi millimétre takam hada ko capantati e tati millimétre wula yenche ko millimétre uji jeegoma ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen Mohamed Wul Amara kañum woni maire commune mo Singiti o holliri tigi wonde ñande alkamisa ɓennuɗo ɓe keeɓi ballal ummarade ambassade leydi Chine ballal ngal noon ko ujunere kit woni ujunere koli tawi ko gueɗe ñamateɗe tawete hen e ummarade noon koye juuɗe biteɗo Li Bayjuna kañum woni ambassadeur joɗiniɗo leydi Chine e nder leydi Mauritanie ko kañum weeɗi ngal ballal faade maire mo Singiti maire o holliri hen weltare mum mawɗo no feewi e dow inde commune o kala o yetti o jarni o mani o donima hono ambassadeur leydi Chine joɗiniɗo leydi Chine e nder leydi Mauritanie o holliri noon ɓe kolliri noon wonde tigui ngal ɗo ballal ene tengtina ngal ɗo ballal ɓe kolliri tigui wonde ene tengtina ngal ɗo ballal tigui ne tengtina cehilagal moƴƴal gongal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi kanko ambassadeur joɗiniɗo leydi Chine e nder leydi Mauritanie o holliri sinno ko sago mabɓe e kala ñalawma e kala sahaɓe kewi yiiɗi wadde ke ko balle baɗe ni gam yidde ñassade galle cehilagal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ɗi kalfinare ko fate jangde e des réformes ko fate jangde nde o holliri hollirama tigui o rokki coup d'envoi wonde kaynel dugol fodde kene qime ha million taw ko manuel scolaire woni defte taw ko defte jangguirde bindaɗe muulade e nder leydi he taw ko institut pédagogique mo leydi Mauritanie kañum muuli ɗena defte ɗe noon neldama e nder yoga e région ngaji tawateɗe e nder leydi he kala tawateɗe e nder leydi he kala ɗum noon hono ɗena defte kala noon mbiɗen ɗe muula tigui ko yaha nder institut pédagogique national woni IPN mo leydi ndi Cheikh Oula Ahmed kañum woni directeur IPN o holliri tigui wonde defte goɗɗe kadi nana jokki muulede ɗena defte noon ma mbaw tigui abbinede e nder yoga e région ngaji tawateɗi nder leydi he kala ha joni ko leydi seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena hono directeur général kesso gardiɗo société Dakar Dem Diga woni karuji dogguji e nder leydi Sénégal taw ko karuji laamu hono biteɗo Ousmane Silla jabbima ɗo taw ko bisuji kesi pula jaaduɗi e jammanu dernière génération ɗina bisuji noon ko yidde ɓeydude kay hattani transport e nder Dakar ko taari ɗum kala siftinɗon noon ñande nogas lewru juillet maynodu to ndu Macky Sall hawrejo leydi ndi jaɓɓinoma capanɗe tati bis kesi pula foof noon taw ko bisuji Dakar Dem Diga foof noon ko yidde hoybinde ya garta e nder Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal gollidiɓe mum ɓe kolliri aseta hande o wonde e nder nogas e nayyi waktu cakkitiɗi ɗi ko temedde nayyi capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe jeenaya woni holkisonoɓe e nder holkiso he hen sappo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e ɗum qime ha 2,08% e nder ɓe cellano ɓe sappo e jeeɗiɗo kefti cellal mumen hay goto ala tampuɗo hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi fittani muma ñalawma ajulma hanki o leydi Sénégal ne yara oɗo saaha joni capanɗe jeetati ujunere fayi temedde jeegom e sappo e goho neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeetati jeegom ujunere e temedde joyi capantaro yimɓe nayo keftino cellal mumen hano hanniti ni patino galluji
kabaruji men ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e jeetati ko doggola hawruɓe jalta ko rafi o yooɓi pittali men e ndera leydi he ɗe kolliri ɗon ñalawma hande o leydi sénégal e jogui temedere jeetato ka actif woni tinaɓe wonduɓe rafi o taw ko heddiɓe juuɗe safroɓe so tawi noon ko doggola winditiɓe ƴettuɓe ñakko mumen e nder jokki leydi he kala tuggi ko ñakko ngo fuɗɗi faade oɗo saaha joni eɓe jaara e million e temedde jeegom e capanɗe jeetati tati ujunere fayi temedde jeegom e sappo e nayyi o neɗɗo ko ƴetti ñakko mumen e ndera leydi he kala ha joni ko leydi sénégal keɗɗoɗen police halfinaɓe ko fate ndenka e kisala ko fate haɓade hutortoɓe drok e ndera dakar ɓe teeɓima biteɗo suka debbo biteɗo anta sek noon tawi ndera legal yofam apexi o tawrama on ko coiffeuse woni tigui ko moro o on nanga ko ndera salon makko de coiffure ko toon tigui o heewi yeede oɗona drogue noon kono annama poɗɗe ni ko ɗum woni ko Allah tankal ko ɗum o heewi yeede kala foɗɗere noon omo yeeye ɗum ha 3500 woni temedde jeeɗiɗi taw ko franc CFA temedde jeeɗiɗi haalisa CFA ko ɗum o heewi yeede kala foɗɗere ɓe tawrimo drogue kewɗo no feewi oɗo saaha joni noon omo tawe e juuɗe dadiɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi sénégal hono no mbiruɗen gardini kabaruji men accident musɗo waɗi e dow lawol Kébémer ko camion firgo kañum tigui firmodiri e mini kara goto yimɓe tato mbasi hen pittali men tato mayɓe helɓe kala jeeya tigui jeeyano koto wuuro witego pehe e nder département mo Kébémer hen goto ne wiyeteno Fallou Mbaye ene yarano e duuɓi nogas ɗiɗaɓo o ne wiyeteno Fatou Mbaye o noon ɓuuri Fatou Mbaye noon ɓuuri lolidde ko Hindou Mbaye ko cersero biyeteɗo Mbaye pehe tataɓo o noon ene wiyeteno Khady Mbaye gendarmerie mo Kébémer udditi hen loskoji mum jaaƴi no feewi ha joni ko leydi sénégal keɗɗoɗen caggal nde sokhna Dieng Mbaye caggal nde démission noon e poste mum wonde sardiyanke wonde député oɗo saaha joni lomtimo e on poste ko biyeteɗo Kouro Ndiaye noon ko neɗɗo jiɗɗo Macky Sall ha natti sikki ko ɗum saabi oɗo saaha joni hay goto wiyatamo Kouro Ndiaye yimɓe foof mbiyatamo ko Kouro Macky noon e oɗo saaha joni kañum tigui fi lefol mum laati sardiyanke e nder suudu sardiyeji he caggal kay lomtademo sokhna Dieng Mbaye hollirama noon o yiyama e nder suudu sardiyeji to o yiyama toon noon omo jogui pochette noon woni kalbe ɗe rewɓe sakusaji walla kalbe ɗe rewɓe heewi jogade ona ɗen kalbe noon jogui tigui ko forme pistolet ɗum noon ene hollitini tigui wonde ko mission mawɗo o jogui kay e nder nduɗon suudu sardiyeji ha joni ko leydi sénégal keddoɗen jen ha to Casamance capanɗe nayyi e joyyi foɓre lekki ɗi hinde kabocie noon ko leɗɗe kaɗade soppede nder falde nde e nder leydi sénégal ɓe teɓama ɗi tawa noon koye dow bamɗi tati wondude e dow sarataji ɗiɗi kamɓe naggama noon heɓtama ɓen noon jeynoɓe rimdunoɓe ɗen leɗɗe noon caggal nde tini laamu ngu ko ɗon naati e soyne dogui hay goto mumen naggaka ɗum noon waɗi tigui koye kamɓe noon ɗum noon nagga koye leegal bitegal Sinthiang Koundoura e ndera commune tawteɗo e ndera département mo Vélingara to banggue worgo leydi ndi joom leɗɗe ɗe noon mbiɗen ko natɓe soyde cuwata o yitede ha oɗo saaha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi sénégal jiyana to Daara Jolof noon ko sunare mawde no feewi tawte toon wondude mette mawde caggal guila ñande sappo e ɗiɗi lewru yarkoma gonɗen du ko debbo goto noon cowinoɗo gonnoɗo e ngati were muɗum ko kañum wasi toon fitade mum kañum e bébé mumen kala e nder clinique goto tawateɗo e nder Daara Jolof saabi mayde nde noon ko sañima ɓurtude no feewi woni tigui ko ƴiƴam kewɗam yalte makko perde ƴiƴam kewɗam no feewi ko ɗum saabi tigui haw wasi hen fittade makko jeeyi clinique o noon ko esi ko gorko on ko infirmier kono noon wona jaruɗo e on fannu yimɓe hewɓe noon kolliri metti men ɓe kolliri kadi wona kanko woni debbo gadano wasde fittade mum e itta kay jibinirgol e nder oɗon clinique tawateɗo to Daara Jolof habaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to Daara Jolof ko ɗon batten tabal mangal payen to leydi Mali hoorejo gendi leydi Mali hono colonel Azimi Koita o siifi décret hollirde kay wonde wadde ambassadeur uji tati e consul goto wondude sappo e joyi conseiller d'ambassade kañumen fektanoɓe subanoɓe ne pecta kay caggal leydi kañumen kala yo mbaw artude kay yo gartu e nder leydi he mbaɗama ko wiyete rappel yo gartu nder leydi he
hono catala bitengal hono catal hujjikintoɓe gollotoɓe woni syndicat libre de travailleurs les affaires étrangères ɓe kolliri tigui koɓe joɗotoɓe batu mabɓe ngu hinde assemblée générale talata 17 lewru yarkoma gonɗen ɗum ɓe jewtita noon koko fati kay e ɗiɗo mouvement ji ɗi Abdoulaye Diop jagorgal kalfinangal ko fati e gueɗe caggal leydi woni kay e wadde mouvement ji woni e wadde kay saabu kay diplomate uji kewɗi nomanoɓe yo gartu nomamaɓe nodditama tigui yo gartu e nder leydi he guna batu noon ko yidde namdadem kay holko saabi ɗum hollirama noon so tawi noon ene tawi noon ko ɗiɗon ambassadeur uji tati e consulat goto e sappoji conseiller d'ambassade so tawi ko ambassadeur uji tati nodditaɓe ɓe hen goto ne wiye madame Diakité Fatoumata on ko ambassadeur joɗannoɗo leydi Mali to Tunis wondude biteɗo sie wondude général des brigades Sadio Gassama on ko ambassadeur joɗannoɗo leydi Mali to Tchad wondude goɗɗo ne wiye Sékou Kassé on ko ambassadeur joɗannoɗo leydi Mali to New Delhi woni to leydi Enda so tawi ko consulat goto baɗaɗo e oɗo saahaji rappelé yo artudara leydi mum ko on noon ko biteɗo Yaya Karembe noon ko consulat honoraire ko Ibrahima Boubacar Keita subani momo gila joɗiɗi lewru août 2016 o meɗino kadi wonde ambassadeur joɗaniɗo leydi Mali to Khartoum woni to leydi Soudan ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar ko fati kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Mali Yaoundé ene tawe nder Cameroun jaɓɓinoma kawgel koni concours international de génie en herbe o hoda taw ko kawgel ngel noon ko rendinno ko sappo ya leydi taw kadi leydi France ene jiya hen kawgel ngel noon wiyete ko ɓe indi ɗum ko Yaoundé 2022 so tawino kay Yaoundé 1972 aigle di Mali fiyanoma taw ko fettoɓe fugu koyngel mbaɗnoma éliminé to final ko Yaoundé noon tawi noon ko Yaoundé 2022 tawi ko les aigles woni étudiant ji leydi Mali yanoɓe gellona kawgel yaɓe gello kawgel génie en herbe o waɗa ko kañumen keeɓi polgu leydi Nigéria wondude leydi Cameroun banggue anglophone ene tawtora kadi kawgel ngel hikka noon watti 13 édition woni 13e édition woni duuɓi 13 ko kawgel ngel waɗa kala hitade ko gollo noon waɗi laabi sappo ko leydi Mali ne tawtore kawgel ngel leydi Mali heeɓi tigui polgu kamɓe gaari première place so tawi noon ko étudiant ji yahannoɓe leydi Mali ko biyeteɗo Mariam Mali e wondude goɗɗo ne wiye Toumani Sissoko e goɗɗo tataɓo o ne wiye assistant Kuli Bali ko étudiant ji janggoɓe to université ikka o tawteɗo nder Bamako woni encadreur mabɓe noon ko biyeteɗo Aliouna Ousmane tawi kadi ene wallodira e suka debbo e wallodira debbo goɗɗo biyeteɗo Thérèse Samake kañumma ko directrice pédagogique to université to ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali jeeyan ha to Ségou ko to Ségou noon ko bis ko transport kañum yana toon e dow lawol ko bandiji joguitiɓe ha teddi woni lourdement armé jane makko ñande aljuma ɓennuɗo 14 lewru août woni aljuma hanki o sanga 2h du matin bis o noon ko ya bisuji transport jara société biteɗo jara transport hay goto noon mayani hen hay goto gagnaki hen kono dendagal cuɗari mabɓe e haalisaji mabɓe téléphone aji mabɓe ordinateur uji mabɓe kamɓe jolnoɓe bisuji he kaake mabɓe kala ko ɓurno moƴƴude ko ɓurno faydinde kala bandiji ɗi kepti jaadi hen ha joni ko leydi Mali keɗoɗen jiyen ha to kalambankoro jiyen to kalambankoro noon legal ceɓani ene tawe nder kalambankoro dadiɓe halfinaɓe ko fati en nden ka e kisala ɓe hinde police halfinaɓe nden ka e kisala leydi wuro Bamako ɓe koliri tigui ɓe teɓima bandiji nayyi molanteɓe Allah no fewi tampinnoɓe diwana kala bankoro kala teɓande de noon waɗi tigui caggal kayde piyande kuure condi duki hakkude pellodiral musgal waɗi hakkude mabɓe ha kuure condi duki ko juuti hakkude mabɓe ɗum noon wanno tigui ko guila ñande subaka joyya lewru yarkoma hitande ujunnaje 2022 to leggal bitegal ceɓani noon ko leggal périphérique quartier périphérique tawteɗo e nder Bamako ɓe idi noon teɓade ko biteɗo NT ɗum noon nangono ko ñande hen ñande joyyi
nayi lewru août nden sanga 6h du matin ko janggo mum woni ñande jeegoma lewru août ko nden tigi ɓe teeɓi tato heddiɓe ɓe kala sanga 2h jamma kamɓe nayo kala noon e oɗo saaha joni ɓe mbaɗama eɓe tawe tigui kaso e mbadi mandade dépôt e padi ñawore mabɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen bis transport gonnoɗo e dow lawol hakkude Bandiagara e wuro witego Gundaka yaɓi pitolo bombo hono holli janide leydi Mauritanie sappo e goho neɗɗo wasi hen fittare mum capanɗe joyi tato woɗɓe mbarmi hen barmande musde no fewi ɗum waɗi noon koye nder falde mofti e nder hakkude leydi ndi habruji men ɗemgal pulaar sono mimata leydi Mali koto Burkina Faso paɗen wiyeteɓe des forces vives de leydi Mali suɓaɓe kayem taw e mbadi transition yaɓi yo bindu charte taw ko charte tambotoɗo transition leydi ndi e nder tamboto ha kay leydi ndi wawa yaade sumgoji mum kamɓe noon ɓe cuɓima capitaine Ibrahima Traoré ɓurɗo lollude ñalawma hande o capitaine IB yo ardo transition leydi ndi capitaine Ibrahima woni capitaine Ibrahima Traoré capitaine IB ne yara duuɓi 34 o laatima e ñalawma hande o jagoɗo o laatima ñalawma hande o horejo leydi ɓurɗo famdude duuɓi e nder windere he kala saabu ko duuɓi 34 tan o jogui ko kanko noon ko kañum kanko noon dirguinno laamu lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Dambiɓa kene wona jonte ɗiɗi joni guila nden noon nde dirguiti ngol laamu holliri tigui wonde o arani duumade e laamu o ari tigui ko ha yimɓeɓe mbawa suɓade bawɗo kay ardade leydi ndi e mbadi transition ha leydi ndi wawa yaade sumgoji mum kono noon guila aljuma hanki o nde jonde biteɗe assise puɗɗi joɗade ko inde makko jangtete e nder leydi he kala yimɓeɓe kala hollirde kay yidde mumen ko yo awju lana transition ka woni tigui yo ardo laamu transition ngu hande sumgoji waɗi kala ko ɗum saabi noon kamɓe temedde tati délégué suɓanoɓe kay yo bindu charte o ɓe mbawi dugde fodde ɓe mbawi yewtude walla sonkude kene guimen ha waktuji sappo ɓe mbawi hawrude e nder charte o noon e holliri tigui e article mum 5 wonde kay ɓe cuɓima capitaine Ibrahima Traoré suɓama waɗama président de la transition kanko woni chef d'état chef suprême des armées nationale leydi ndi e nder toɓɓe ɓurɗe jojjude kadi tawateɗe e nder charte o ko wayno article 21 woni article 21 hollirde kay wonde transition ko lebbi 21 tan haydara ala ko fawate hen ɗum noon a comptede ɗiɗi lewru octobre ndu gonɗen ndu ko yidde noon hormade engagement mo leydi Burkina Faso wadduno e CEDEAO guila kay e laamu transition ngu lieutenant colonel Damiba ardino charte o kadi holliri wonde assemblée législative o ko capanɗe jeeɗiɗi e goho tergal woni député kañumen tamboto suudu sarɗeji leydi ndi ɓe kolliri kadi gouvernement o ɓurata nogas joyi ministre woni nogas joyi jagorgal e nder charte o kadi ene hollira wonde président de transition wondude e premier ministre de transition e wondude cuɓaɗo waɗa président de l'assemblée législative de la transition ɓeɗo kala so tawi transition gasi hay goto e mabɓe wawata jeeyede e gambantoɓe ko fati e sumgoji ni sumgoji présidentiel ni législative ni municipal ala ko jomum wawata guebbade ɗina sumgoji ɓesgu Burkina Faso naɓe kamɓe kala ɓe kolliri weltare mabɓe mawde no fewi e suɓede kay capitaine Ibrahima Traoré sukato kosa mo duuɓi 34 waɗede horejo transition leydi ndi koto leydi Tchad paɗen balɗe ɗiɗi caggal nde sale Kebzabo suɓano kay waɗa hoore jagoɗo leydi ndi kankone o suɓima équipe makko woni gouvernement makko noon ɓe cuɓima tigui ko guila aljuma hanki sappo e nayyi lewru yarkomaa gouvernement o noon ko 4 tergal woni 40 membre teskama noon e oɗo gouvernement gartugol e oɗo poste hono biteɗo Mahamad Saleh Annadif ko e poste ministre des affaires étrangères ko noon kadi e ministre poste affaires étrangères ko noon kadi biteɗo Tom Eridimi on ko ancien chef rebelle ko cousin woni delɗum de Idrissa Déby Itnum dognoɗo ne yalti leydi ndi e mbadi exil gartude nder leydi he guila ñande 16 leydi lewru septembre caggal kay nde waɗi duuɓi 17 caggal leydi e mbadi exilé politique o arti oɗo saaha joni kanko suɓa o waɗama jagorgal kalfinade ko fate jangde tonde e de recherche scientifique ko noon kadi hono biteɗo law ken meddara on ko maire Mundu on ne suɓama e oɗo saaha joni waɗama ministre des transformations agricole ko ɓuuri teskede hen kadi ko biteɗo Mahamad Allahou Taher on ne waɗama ministre des télécommunications ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Benin e nder hôpital mo Cotonou to lamorgo leydi Benin coupure courant waɗino toon ha waɗino yimɓe
ɓe nayo e nder ɓe cellano antirnoɓe taw ko fofanno wallitoɓe fofangoɗo banggue oxygéne mbasino hen pittali men ɗum wanno ko guila ñande jeeɗiɗi lewru yarkomaa gonɗen ɗum he justice mo leydi ndi noon joofima yimɓe nayo ɓen yimɓe nayo noon ñawitte koko fate welsidare taw kadi ko homicide involontaire woni tigui welsidare taw wondani e tawire ko ñande nogas joyiya lewru octobre ndu gonɗen ɗu ko nden ɓe darto yeeso ñawoɓe ɓe nayo taw ɓen nayo ñaweteɓe noon gila nde tana o waɗi eɓe mbiya teeɓa eɓe tawe tigui e nder kaso civil e nder prison civil mo Cotonou ɓen goni hono chef de division chef de division électricité hôpital o e gollidiɗo mum goto wondude ɗiɗo wonɓe tawi ko gollotoɓe e nder société ɓen noon kalfinno ko fati kay eko fati e ɗiɗon machine ngaji taw kadi ko réanimation ɓen ɗiɗo teɓama ko directeur général hôpital o wondude dendagal gollotoɓe e nder oɗon hôpital kamɓe kala Allah dandiɓe hen justice o joofakiɓe feɗenu ko ɓeɗo nayo tan tawa kadi ko technicien ji kañumen joofa feɗenu poti ñawede kay e ɗeɗo mayɗele ɓen nayoɓe cellano tawa yobino pittali men ko coupurade courant ha kayya ɓe donki hebde fofango kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi France paɗena to Paris lamorgo walo fen ɗo ko goski cukalel gotel jarowel duuɓi sappo e ɗiɗi tawa e nder wakande mawde woni e nder maal aljuma hanki o sappo e nayyi lewru août jamma e nder 19e arrondissement mo Paris e oɗo saaha joni noon gendarmerie et police kala nana udditi hen loskoji mum jaƴƴi no fewi koto leydi Arabie Saoudite paɗena laamu leydi Arabie Saoudite ɓe kolliri tigui maɓe jaltina temedde nayyi million taw ko halis dollar e mbadi ballal humanitaire ɗum noon ko faade kay yidde faade leydi Ukraine e oɗo saaha joni de leydi Russe woni e bombardude koto dowlaji denduɗi Amérique paɗena laamu dowlaji tedduɗi Amérique kañumen ne kolliri ma jaltin temedde jeeɗiɗi e nogas joyi million taw ko halis dollar yidde ɓeydude kay e balle ɓe mbaɗanno e mba leydi Ukraine e mbadi aide militaire gam yidde wallide militaire uji ɗi kay ha keɓe sembe mum ha kebte sembe mumen hano hannirta ni beele kayene mbawa habtade koninkoɓe ɓe leydi Russe kay eɗo saaha kala wonɓe bombardude leydi ndi koto leydi Turquie paɗena sappo e nayyi ouvrier mbasi pittali men e fettande mawde fettunode e nder mina charbon nogas jeetato wonɓe mbarmi hen ɗum noon waɗino koto rewoɓajo hirnage leydi ndi e koninkoɓe faabu noon nana jokki kay yiilade ɓen taw ko wonɓe nder on mina wonɓe luggedi kene qime temettati ha temettati joyiya métre luggedi nana jiiɗe koto leydi Iran uddirtena kabaruji men Iran laamu leydi Iran yeddi ha suudi ladde wiyede kaya jofede feɗeni wonde kay ne nelda e kala saaha arma faade kay leydi Russe gam wallide leydi Russe haɓade kay e bombardude leydi Ukraine laamu leydi Iran ɓe jetti oɗon kabaru ha soriɓe ladde ɓe kolliri tigui ɗum ko fennade woɗere coyi on kabaru wodani musidɓe tedduɓe gasi ha laabi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal pulaar sawte ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo